Ino what nayo yakusana tuwini mashambu ngeto kumbunga menedi to agoto ala makubeo ai egoto ekadi kawtal alado na fami tuwini tem ya wona don kisan afahamude nyamete dum ko fudo ko jodo ho untuma enjera dum onada the holy god ya enen pamo dum dido andi himodo the holy god ya pamo terto dum terto ko yata mon oh waden dum yawti enen waden dum mangi sango walle la kinyama oh I have auto forsu mainga tudo Ebo to. ko mi do prepari do no ton no to do prepari mi to no asonja ke gulka Alhamdulillah mi awantalla. sibi susi on kade arana yaro ndi to afi Mi rendita che susi. parce que la vie c'est pas facile donc taga do fo ko ha maide happy Wallahi. sai goddo wuri sai wudo ai mai do quoi la di je to susi wada ore mun donc ha fe ita sonja ore ma Ça va bien, mais voilà susi. anno ko ami ke ngujo la bado Merci. Yanda si mina tama bebe yamsa. ita la bitaro fe ko na fe andi no min an min de pila da la mi donc Fi ko ma ko andula. mi ya no modi man wada ma pi wo kenen fi Eh, tawano zeni lam kwa me de wendi me se me hali wona goddum quoi on ko ni e makko wari mo. Gorko si wayi passe partout. On ko ni e makko wari. Na mere de. E yo wali asida walla nyawinimo. Ko ta se ko ni. On ko non. Normalement ko non parce que so mayano. Min sigidi wareno. Ende goddo wadani mo poson ko nyame to nyame. Wai nyawai. Mai de makko ne yaw. Ande beno to maire no labira me kan ko no maire no kan e pe ko no kan mi yeli no yo maire ande be ta ko sa jokki go jokkuda wa no wawdawo kidir pa ko mai de makko ne non na fin ami la kan patti o maire no c'est pas grave hakkunde ni alla non bebe hamza alla ko mi yanga na ko asila mo yesu la wa nyaka mo kan ko fin makko yaw wakila tu fo mi ngo suda la wa o yarama ba wandi me alle mo gonga tayi ma pakat tayi ma wadi asira ngaro nyawi bitte den no yata na koy nganga wono mi na weltani al mi yan habbi ngo al wi daw fi jawdi makko ni okay walla ko fi jawdi do mingo e men si da fala sa ja iki mi sa fala jom alla la na yidi ma ki ko lambo ko fa siku de ko fi jawdi yes ta siku ko fi jawdi na jawdi an ki gongol ko jiggo lamu ngol ni ma tenke kama mi depuis law are mi yete ta da wela mi bayna da wela mi moja leyda e rusi mi no moda ma fi metukum kena me son kana no mo mala ko wala talo lam kena si me lutti di so e ko son kana mo me son ka fi ma breve ya na ko fi no aku sa be ma ka ko no mala avela mi wa mi yanga ni yo fi de mi hebira e allora ketande ala ko mi wadanali himbe wobe wirto trahizara he alla kino go nyawni hakkude ngi alla kino nyawni batti o mayo ni ko yata ala non ko mi debbo fo ko mi debbo kengujo la bada ndo dajo kengujo sai ko guri ko kengujo har mo hulbini mo mari miri min non na me mi wonde jemma mi yalta go yango chugoy mi yalta mi yalta ko no dai di jombe dewgal sunna fare la simila no ma jonna tan mai ta ni mo ide mi yati mi jalata ay da bela mi ma ko jiggo lamu ngol mi digo na fi jawdi de na problem en halde oh no inshallah mi ya yewti de biroy Esatto. c'est kana famille donc kif anane fi ala ko yama de kadi jiggo porto hande kiki dara wali na da yo fo mi notet na mi ilma mi notet man mi notet mi alni man do iduma mi sudan may no ngawote mi na wi dara hate do iduma mi sudan nan notet jon la yade la mariangolo to langa danado anke fala yande ko do mi arko no mi nani gara mi arda e makko ngata Ti da auto? langa danado to anke ko
Di moja ando frasa dell'ando so. Bon, c'est comme ça quoi. Alla jara ma tawoni ndira wondi mojo ma do ade mi. No, t'inquiète. Bidda na way duwa. T'inquiète, kango ni pare mariage me. Alla jara mi sakka do li fi duwa no. Neoti. Kono gue. Ay be di way. Wah, no war do stool. Na ka. Ah, okay. Ketu nga fala nga ka. Wala da no ya. Go yini wala ka go to taw. Dan de mo jo ta ko. Ye. Ami ni dai na go tam. Ay on de na yire fi di de. Te ya tu le menjo. Kono na ni na. Nyama ko ndaw ni ko. Ko ya ba ko e pasal na. Fonto yu da na tu. Te ga su ko. So yu da. Ada rupide. Wala wale ya rifo. Palo ko tempo. Wala ka mo ya chini bipigi. Dan de mo jo ta ko. Seke. Yande won yande bi buta won ngaldude. E enen pullu. Yo. Pullo mo yo yaw seedu deno. Illaw. Inda pete ngala ga. Wala. Seke nini? Susi ji nambara jondi ka ora ndodu. Ko dum arta ta mi crea problème. Taw mo fotti ko mi waru kadi. C'est que fulo ji dogina ma do fami fulo ji dogina ma do mais alla rat ni lan quoi alla rat ni lan mais yo alla fa bo mi nyamara tawaka yo fulo Onde fulo da. Mami ita. Parce que mi nga mapinina. Ne. c'est que Juala ka kono wadi onde fulo. Ardu da e mundo. c'est que be forma nan to pourquoi Kombo. fai den quoi pas le place c'est que no mi giorno no wadu golla alla jabali quoi alla wadi mi mesa pi mi dogi direct mesa pi tu mi seki mi ye feu parce que be fando la yolu ke wara mi yo la quoi Hende tumalu. c'est que ko hanki wawa le daga Ama mimi no tuma telephone kamero. mi ari tan banda du wata mi da asi aka sunu kono ko benata ko woni yeso bono lawaki betto ko be sikki ko min be jam fine mais na min be jam fi gaza kan bay tu mo wi kan ko contrat mi ngoyimi minana ma benena e suri pui e yoli gotan quoi est-ce qu'il a fallu mi e gaza mo be kasam ko le zu menda de men do combo ne excentré combo ni mili combo ni stopper ndara mi ndo quoi Dobo kambe wa. Misi ko mi nyanga tawaka edunka. mi yama ko be ari don fi uku golla ni hono mana ma mi yama ala do memo tawa complot yanda sa fami quoi Mi ya nyanga. da on do kan o fallo do warde lan sike o kayder dider o yaltira ni minon sikata kon ko wala la sudin floji quoi
Jon kon waɗaɓe haysi ɓe monoɓe na ɓe walde ka komi waddi on No, Gaza. On ɗo min fo yono tawiɗan ka goman ko dow ka ɗanɗi fima ko jaɓi ka ko tawanno ton mais ɓetum ko mino woni yaltirande no hakkille mi faami quoi c'est que mo faala gonkum quoi mo saluji entre men quoi mais Gaza mi hollaymo min ko min hollimo wonno bandiyagal waɗirte mi hollaymo ko min premier mission warugol goɗɗo ko min hollimo premier wuttugol to ko min hollimo premier yogol naata e kura wutta pays ko min hollimo brakol moto ko min hollimo donc o watana mabrenade quoi mais min ndaara minen ɗo kontono ngoni on gas min mi annda min sappinde jala mi dogi ko kala mi fuutiri mi annda ɗum ɗo mapini de walla kono ɗum ɗo mapini ko kala ande kadi moto compte ranki mi woni yimɓe ande kadi e saaro nde en fait no gasa ko ande kadi ko bande banduni grève Allah walla no yunusa to haraw to ɓetuɗi wota mi warani yes subhanallah subhanallah c'est que on to watana ñin siko tawa tum mi warani ta haalu hay ɗum waramo kon tumi suti men suti ɗo gorko ko galle amen awa ɗaɓɓe gorko ko nani ɗaɓɓe gorko godi ɗaɓɓe gorko godi waray mo few wara men mo de yandi mi jeejima fo men suti gol teti to fi ɗum ɗum fof ɗandi copine ma jaɗi kam nani haala ma sila nandi copine nam awa woodi makko ɗandi taw layi ɗimo ɓurma ɗum ɗo min voilà ɗandi ko min namina fikijo ko mone wonnaaɓe voilà layi ɗimo fi ɓurma kam haala ok fiyalla mi anna makko mum makko woodi makko ha feƴƴi ɗum beddu kam ambo woodi makko nawnunoɗo to ko feƴƴini c'est des lañiraɓe probléme ɓe ara mi nata e weltare donc s'il fami balande maayi ko ɗum wondande balande maayi ko fimayde koye mi haalanma ɗo mi andi koye na fi théâtre ko fimayde eyo donc ɗum no weluma ɗon janggo mbiyami ƴetta buum kumme Bongo. Oui, oui. Salamu alaikum. Alaikum salam. Nala tu. Ya, Panggil jam. sabar. Oh, sabar nan. Senang, boy. Sino? Sabar. Dari jam. Ya, Kuantuan bersudi ka? kami dungkam pelong ko. Tak pelon dari jalan. Nak cuba tu. Gram de mare petuwe mako po na siya. Defu be jam. Ini dari petu yang Ala saya dah tunan. Adi ni bayi menunggu. Dia mau ala sukin dia yang boleh India. tapi misi ko le babu kinengare masenya. Saya dah tunan. Adi bayi wak be mau cuma wak be jangga wo. Be ada soda. Dulu baru nunggu saya. Adorale lo tsela. Terus mi ada lo. Mai kiko ya tu. Mai kumi buat ruan di kono mo ya. Ai de pingu dia mai foi ende. Oye, o tiro ga mo tiro kono. Ani fa mo pong ga gue. Bunga ngai mo yide. Wala yon tipo de doveu. Ni ada yang mau dia mai de mala ide. Ai ni mo yide no em. Do yo de telepon ka fus on ala Eh yo. telepon de mala ide. Ni anda program aku. Wallahi ni anda program. Ni anda ni de ko kan ko ni mayang ni andu. Oye, me ni dal timbilo. Ani ni wala ta kuma ko tum non wande. Ni kan ni wai ni mo yide friend. Mi no la sibere de ba de foto ko ga woni. Ben dan ma da di fi makko ko ben do yo tude. Ni mo yide ada mo dia mai de wala. Ni bado mapasi nenda ko nini hapo ndogo de la. Ndo mena dundo ko no a no me wada bada de. Mojo, ke ngudo. Faike al dani kan parla sa wata roti kana mai ni ala shua. Ndo ho ko mu de ala enfo men ko ni tawete mu. Goto goto enfo e ya. Goto goto. Ini ko mi wadi yo wona ti kana mi andako. Usta wada men ko bay ni wanda do ni ni. Ya bay do na fo bado toma. Okay. Abino fi grande ma wi danda fi ma ko feo. Anda fi ma ko bimbi do men idali. Bay ni wona men won waldu de. Minye makone me wairi yidugol mo em. Mi wairi mo yide mo em. Parce que ni bay na fin ponga no manko de la mo em. Afudi ke yalla ko ya skaf da gitu. Da kide. Mi anda abi. Aketa hara wona ngato pa gese. Subhanallah. Wanda na kungotu wani ko wanda ro hilangu ma hai.
Yule na yale na min mai. Kaya na Min ko fe niya in to. ko dia. Saya woni do jon takko ram pras grad yo ma. E wonda ay nyalla to ni ko wonen do. Wanda tum aya na ko na da dala nyen to du. Oh ella la ba yo fon do gila. Men Ko to ta ko mai grad yo ma. ni ko wonda do goddo susta ko da didi. Mon kan ko biwa ani mo ko fo. Ko taw min ko yo suudo la. Suda ki mo. Aku deng abla no lundo. O suuda ki na ngati. Joni ado e wudi am fi indo mi yala yidem. Ala Wudi am fi ni. Joni ko min tu nyesu. Min tu alle sar no ta ko han ko ne an ala jabu. Joni mi na No da ko pai ko ngawa ko na ta ko ma do. Su lo. sara ta ta ko. Ko ta ni mi da ufai ni. Joli ga sisi maybe tanki kire mo wawande adande pabon ube shit. Ko ko Joli ye Awata saya bi crack kon kanina. sala jabi. Oh, merci. Io mi intendo mi chiede un il suono commento. Ma mi lo dio una salata, mo mi banni tu no dopo della. Fai che altro. Ifani ko ngonda la jeshi. Ne hamidu mi yote te piu. Baitunga angaji. Hamza me wadi. Ne, awamai. Mi yote te piu ngotu Hamza. Baitung afu ike wallu golla. Kono an Hamza anditu. Benguang elle est très intelligente. Mo mari hore, mo mari hakkile. Biro makko ko biro makko woni cerveau makko. Biro makko wallata mo piji din fu kala ko boni simo wadde ko disoto biro. Sa yimi nima ya geru ya rewu gerete den fu ha convaincamo lan anti. Parce que debbo si woni hida do hida da hida to andu ko dura gite. Moya. Na. To ben yam pola. Udere jojo to babu. Debbo ko mari hakkilo ko mari hakkil gorko on sitayna on jofojo hewa hakkille debbo ko do ittayma anda safa Famude. min ronkatano mi gérira situation makko on kanko e biro makko ronkatano mi gérira situation makko en do ko faade ko de anda safa do famude donc hakkille makko de di perturbayde mi yila hakkille makko de o wola ko mi faala yo wolu ko wada ko mi faala yo wadi nanda safa fami dum no ma binaali ha Ella wada. Andi. Sa yimi do wolde c'est parce que mi do andi déjà debbo ko hombo. ko kala bantejo ko en fait Nene makko darike yehi yennilan. Kambe be andi be yewtude bumbe. Be andi be yewtude e jukkudo. Ne goddo hay si tawi hande metti ene hanki welino. E si tawi neddo kanko ko andi ko joni o anditata jango. Goddo ko duwa sa hebi hande mara fi jango fi faddi jango heba no tawre. Be si woni ko ari wo ko joni lanni joni wada joni lanna joni. Ha jodo rai se ka nyamo rai do wa bono ha jodo ya watogo. Kono me ko minuma kon am vredi jeru mi ere. jeru. E ko min tama hande non ko mi nyamata ko galanni mi anda si mi darata de balde no biire No, ya ka mi adda. No, mi anima mi sere dun no. ella wada Mi joni mi adda kiki. Sire mi inshallah fala ka malo malo mi data yarugol ga tulta. ifani kono barada jidi ko mi ala ma ko ngadda Futuro njulama. No. No, andi kon watta. Ataya ura. Sa gengol ga ata no hapo. Andi do ko angi min andi do. kono andi kunti Mais sa gini do ata andi ura dan yimbe ben santa ya quelque chose. fotti Accu mi defa ata yaw. adana Mi addanore. problème Nanda sa fami. problème Defa e premier deuxième mi addora kañum e ñamete on. Wonde besoin da ata yaw. Wala mi gila to mi as. problème A fami. Cinquante. Maintenant futuro njulama. Si. Ko mare hande wano hande balo no wodi. ella la Fono kibi. ella la Mi hewti. awa lan Inshallah habbi en burta yewde. lan habbi nani Inshallah. Merci. merci nani Merci bien. awa bien yarte dan ka dara bitani Non, t'inquiète, yaw. Ɓe wi no feeti. Laaɓe addina ko hakkille. Bismillah. Nene
to karnene tawullu ka hoore leydi ɗo ko bano adama heɓi wo ko yo muñño o gonɗina ɓay gooto araani ka hoore leydi ɗo luttugo muhammadu ko yehi ɗon ko ɗon en fof iwtirten faa anande ɗum hewta wullu mayɗo wulletake pandi ko ya yarlo dumbuya moodi ma bana adama no heɓa ko yurmi moodi ma ko waɗaninmi kon min mi wawata sifaade kono si Allah arani a wiya yahata ko ma ɗum koyeta wullu gonɗina a anda ko sabu honɗum Allah waɗiri ɗum Allah no wawi lontinde ko ɓuri ɗum ko o waɗi ɗo kono si a jooɗike ɗo e duppingol gonɗi a soñje woni moodi ɗum na giggol no koya fanku wawa si hunde waɗali biro ma e waali ɗo ke maayi ɗum ɗon feƴƴi baabe maayi wa kazalika fi moodi ma kadi maayi fanku baabe ma waalike maayi an e nene ma suttodiri koya ɓeydu muñago baabe ma ko feƴƴinno nayno ha joni nene ma no wuri imo ñamude mo wadde ko faala awa an kadi si moodi ma feƴƴini koya gonɗi minani ko ɓurlanganinde ko min ka ko fiiɗitaneji ɗo naafi ko moodi yamma e ko hakkude ñalla ko fiiɗitaneji ɗum ɗo koye nder balɗe lebbi haray ɗum ɗo ɗiwi sinano nenande file mi wattata ko ɗe ɗitaneji ɗum ɗo ko fina tawani ɗum to haalanden feere wigon a wattata ko dane mende debbo kenguji falanoɓe ɓortagol ɗum ɗum ɗo kadi feƴƴe joni moodi yamma e ko ganinaala ko anenena min ko ɗitaneji hakkude ñalla ko ɗitaneji mi wima fanku ɗum ɗo feƴƴe joni ko waɗata ɗo e nder lebbi ɗum ɗon feƴƴi moodi ma noon ardata aduna aduna welirani fiiɗi mi anda simi ittata ɗitaneji tawitu dey sa itti en haɓay sa itti tun en haɓay tokarnen tanande tawitu dey ka wakkude ñalla mi anda simi ittata ɗitaneji ɗo billahi ane an ala ko ja ko wonɗa wullo ɗo kon fo naka moodi ma feƴƴini kon wallahi na fiiɗi min si yimɓe ɓe forsaɗona mi wattiɗi hakkude Allah mi wattata ko de min sabu ɗi daneji ɗo naɗi mi yaye watta los mi ñecceya men ala yiidude nini suku ko wowɗa tokat nene minude nena yeɓe sendu men merenki ɓenni o ko nawnuɗo ni jonnugo mayi ko mami wattoɗi accu a kerari mi sikkede ko ka moodi ma mayi ko wonɗa wulɗo jaka accu a ke acce mi ɓeyda seeɗa fiya ɓeyda anda so ndeɗata ko deftere si suratul lalato debbo mo yiɗa moodi musimayi sino duwa heynade mi falama ittugol ɗi daɗeji am hakkude ñalla lelangaw sa memilan haɓay a memelan tun haɓe billahi si a jaɓi accumi ya fewdo ɗo ay ɗum ko wonɗa wolde ɗo na ko wolla welde ay ɗa wayla wiide kelema e sisalonju no ɓuranma kakkadi faɗa ha aduna on huɓɓinike no pero yeyo hakkilan ko hijjatu mi jeejima accu wullugo fi Allah ni ta nangu wullugo cuuɗi mi jeejima en anani fanku yalloɗen ɓa tu woni ni muñoɗen mo accu wullugol fi Allah mi jeejima ta soni woore ma fanku a tawene men yalliki fanku yalloɗa mi jeejima Barana ko mami wullaga barana kere anda ko ɗumol ɓe feƴƴintinari andi ɗum ɗon no yurmi fi Allah tananago wurgugol hoore ma fi Allah accu fi Allah ta wurgugol fi Allah Muhammadu Rasulullah kono a sinti sallallahu alaihi wasallam ala barana Allah aɗa ko ɗum ɓiɓɓi waɗi Allah muño fi Allah mi jeejima na fus waɗɗamo fi Allah accu fi Allah accu wullugol jeejima fusa waɗama
sawa nana e fop ko ɗon min fop ka mayde ɗon ko ɗon sakki toon wawata fankugol ko ɗum gurdani mayde tagida muñño fi Allah mi jeejima wayne feƴƴintinani wawata fankugol ala ko feƴƴinani Allah accuta nangu nawnugol ɗon horo fi Allah mi jeejima accini yuppugol golɗiɗi fini fi Allah golɗirami ko ɗum bibbi waɗi Allah lawrana ko ɗum bibbi waɗi Allah sa waɗamo e fof ko ɗon sakki toon gurdani mayde tagida fi ena banana ko mami wulla accitan hande ko mami wulla hande accitelan fanko mi jeejima fi Allah nan haccutata mi jeejima ta nangu soñjugol hoorema muñoɗemo nan ya muñoɗe fanko mi jeejima